ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mbagna to ferella to dabbe to dabbana to haymedada to windinga to ñaabina to jawaldi to gurel cooga to hijjaja to tampi daro to burguduna atena to lewe to mbotto ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba sow to beylel gawdi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amadou tidiane kane ha to galle ceerno mamma sisé to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya gardini kabaruji men to leydi Mauritanie GX ko fondation caritative woni ONG non gouvernemental mo leydi Chine ɓe kolliri tigui ɓe ɓoyata mabɓe mbaɗa jillu mabɓe nder leydi Mauritanie safrude ɓen wonduɓe guite ha tenti noon e wonduɓe rafi biteɗo kataraka ha joni to leydi Mauritanie to lycée ba gorgol Amadou Tidiane Thiam directeur général ETR waɗi no heewi wadde kala e nder lewru korka so sodde sukara kewɗo feccira e nder miskineɓe e nder wuuro ngo to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o suɓima Farba Ngoma o nomima secrétaire national de l'organisation et de mobilisation wonande landa APR to leydi Mali PSDA ko landa lunda wiyete noon laamu transition ngoɗo saaha joni nana dari darde mum kala gam yidde fusde landa ka to leydi ha joni to leydi Mali teskama tigui ngabbugol e ɓeydugol cogguji gaz butane woni gaz ji defirde e oɗo saaha joni cogguji ɗi ne ngabbi no fewi e nder leydi he to leydi Burkina Faso conseil des ministres mo leydi ndi ɓe kolliri tigui à partir de capantati lewru mars gonɗen ɗum e nder état ji woni région ngaji jeetati tawateɗi e nder leydi he ko watteɗi état d' urgence to leydi Tchad e nder temedde nayyi capantato e joyo robela hinde faka ñawanoɓe nen taƴana kaddi gurdam mumen kaso hen temedde tato e japanɗe ten temedde tato e capanɗe jeetata goppitama e mbadi grâce présidentielle to leydi RD Congo ko Jean Pierre Bemba gonnoɗo chef de rebelle walla chef de guerre oɗo saaha joni ko kañuma suuɓa waɗama tigui ministre de la défense leydi ndi bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mum e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa o firtata kadi aadi makko mo waɗani wonande ɓen hettiyankoɓe radio men radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴettiɗi hen leɗɗe sappo e jeenayi rafima yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima no wirumani ko famɗi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safara rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dattoraɓe rewɓe ronkuɓe kadi hebde dewle ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe usraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina dendagal kiliɗen makko wonde leɗɗe kisse puula ɗi o witti joni biyeteɗi muuɗa hirda ene tawe juuɗe makko muuɗa hirda ko yidde ƴeewa ƴettat joni joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum leɗɗe kewɗe gaari guila wonduɓe estomac so tawi a ƴettiɗi hen leɗɗe kala ko ñamanɗa tampinma a wattat ñamde ɗum ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to client makko woni taw ko ɓeydoje arsigaji pistoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawran ɓerɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wone so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo sheeɗineji mbahlide hoore mum ha ba walla janowo bargal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko woni ɓerde ma ha mbiya yoni
listihar wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu so tawi noon ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko temedde nayyi CFA woni 2000 franc CFA kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy neldude haalis wannede listihar mum omo jogui numéro makko ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko yimɓe jokkodirde ceerno Djiby Sy to banggue appel ha to banggue WhatsApp kala numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne tawe to le base mum tawateɗo to Nouakchott to legal nettekka kala donkuɗo hebde ceerno Djiby Sy noon omo gollodo e Migny kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe nder leydi Sénégal wonde base makko to Djoum base one golla hano hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme ene tawe to legal Wuladu Beeri waɗɗani Juma Mourita kala jokkodirɗo e ceerno Djiby Sy so tawi won leɗɗe foti heɓirde to banggue Sénégal mo wawi wadde ɗum e ceerno Djiby Déme hano hannirta ni ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dongnataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heeb kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turquie kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue reway worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena gorelte ko lekki moƴƴi haa ko moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ko haako no haako wargani a ittade hen mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara sa waɗi no wirani hen ma yiito hen kala cellal ɓandu maɗa
an jogiiɗo tension jogii AVC ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗooru ɓanndu wulooru ko noon ne kadi koyɗe muusooje koppi muusooji ɓanndu muusooru kala mum gorel tayya ene safra haa njiituɗaa heen hoore maaɗa sa yiɗi anndude ko jangta e gorel tayya njahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janngan hoore maaɗa kala ko poɗɗa yiide toona sa yiɗi jokkondirde e tonngooɗe gorel tayya mbele mbaawa heɓde lekki ki woto woɗɗu jooni jooni keɓa heen ko laaɓi so tawi gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Ngaydo kabinda so korkari ko toon wo moltoyto mbatta ko 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 0027 82 74 67 672 so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya hewɓe cettima dañi hen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nogas e jeegom lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñimen sehil men Saydou Abou Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ene ene adodiri e dendagal hettiyankoɓe dayde nde kala e nder lewru korka ndu guila daroɗo mayru handu maya e kala ñalawma ma en bismo musidɗo men ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kana wada ko jubban en seeɗa kene addan en tigui e moƴƴinde e ɓeydude fewnude korkaji meɗen ñalawma hande o noon ma en namdomo holko woni bonnoji korka o jubban en seeɗa ko fati e bonnoji korka Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno Mouhamadoul Ghalii Seydi Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti e alhaali ko fate korka hande jiɗɗen nayorade ko bonnoji korka ene keewi kono ma en kaala hen tan seeɗa ene bonna korka kala hunde leppude nde ganduɗa de yetti fulkuru nde bonni korka foti noon rewri ko hinere foti rewri ko yitere foti rewri ko nofru foti rewri ko wiyete duburu ko caggal ɓaade tan ene leppi a nanniri ɗum caggal yettima fulkuru korka ma boni ɓaade ko gorko so tawi ko gorko noon so tawi ko yeesore nde yeeso to hennane jogoram makko yeeso ɗam ko toon loowira ɗum bonnata korka makko o so tawi ko debbo noon so tawi loowirama jogoram muɗum yeeso ɗam e korka muɗum boni so loowirama toon ɓaade koko leppi gueɗel ɗimmel ngel ko kala ko yetti fulkuru taw ka pantinɗo gufƴegol walla ka pantinɗo corɓiɗagol to wonno salligi walla ni wona salligi korka boni aɗa salligino punniɗa e wufƴade no gufƴortoɗa ni ndiyam ɗam ɓurti ɗam naati e goddol maɗa ɗam yetti fulkuru maɗa korka ma boni walla aɗa salligto ɗo gonɗa e sorɓinade en mbino hanki sorɓinade fantinde sorɓinade nde ene aña ɗo wonno korka ene aña so tawi noon a fantini ɓurti naatoyi yettima fulkuru maɗa korka ma boni walla ni wona e salligade gonnoɗa gonɗa tan koye wufƴade ndiyam naate kine maɗa walla naate kine maɗa yettoyi fulkuru maɗa korka ma boni ko ɗum saabi korɗo wiye hoto mut
kala ko yetti fulkuru tawde naatiri ko nofru walla naatiri ko yitere walla naatiri ko hunuko walla naatiri ko caggal korka boni ko ɗum saabi korɗo so tawi hoori ene haɗa mudde nde ene wawi kono mudgol ngol bonnata korka ngol kono mudde nde ene saabo korka ka bona sabu sa muti yitere ma ene wawi nannude ndiyam yetto fulkuru maɗa sa muti hinere maɗa ene wawi nannude ndiyam yettoyo fulkuru maɗa sa muti hunuko maɗa ene wawi nannude ndiyam yettoyo fulkuru maɗa hay caggal maɗa ene wawi nannude ndiyam yettoyo fulkuru maɗa ko ɗo korɗo haɗa mudde korɗo tan e yeeso raɓɓe ɗinade kala ko yetti fulkuru foti yetti ko ɓaade koko leppi yetti fulkuru foti natiri ko hunuko foti natiri ko hinere foti natiri ko nofru foti natiri ko yitere foti natiri ko caggal so yettima fulkuru tan korka boni ɓaade ko ɗo wonno gorko noon so tawi ko jogora muɗum yeeso lowra ndiyam so yetti ɗum fayata fulkuru so tawi ko debbo noon yeesre muɗum so lowama ndiyam yettima fulkuru muɗum korka mum boni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama. Seydi Kane golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan yo Allah nurɗina gandal ngal kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puddorɗen koto lycée Ba Gorgola hono Amadou Tidiane Thiam kañum woni directeur général société biteɗo ETR o waɗi no heewi wadde kala hitande e kanadu lewru korka dari e nder oɗo saaha e nder oɗo weekend teskama autoji kewɗi dimduɗi marchandise taw ko sukara mbawi tigui jippinde to galle makko e nder lycée Ba Gorgola tawa oɗon sukara noon koko fati e sukara korka mo heewi feccirde e nder wuro ngo kala nde lewru korka dari teskama noon duuɓi limtinde joni kala hitande omo waɗa gueɗe payodinde badɗe ni gam yidde wallidde feccude dendagal galleji ɓurɓe jojjude taw ko miskineɓe keeɓa kaɗon sukara taw ko sukara korka hano hannirta ni e nder wuro ngo kala ɗen mbiya tan nde Allah junnata ɗum ha juuta Allah lumtina Allah hebbina hono makko en kadi e nder guure men allahuma amina. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation GX ko ONG chinoise ardi ɗum noon ko biyeteɗo Émilie Chan ko kanko woni président directeur général ONG o holliri noon ONG o noon dartori tigui ko yaade e nder nokkuji e nder yoga e leydi ene oppiriya yimɓe ha tengti noon e yimɓe joguiɓe caɗele ko fati jiiɗe ha tengti noon e oɗo rafi biteɗo cataracte oɗo ONG o noon holliri tigui wonde ko ɓoyata manuldu doctoreɓe muɗum e matériel médical tawa kadi ko matériel garɗuɗo jaaduɗo e jamanu ummoriɗo to Hong Kong e ummoriɗo to leydi Chine kala faade e leyɗele ɗeɓe kewi wallidde kala saaha fondation GX noon o sosa ko guila 2018 ko ONG caritative o oto ɓe jiiɗi noon ko ɓe idi noon yirlade e nder leydi e nder dongre Afrique ko leydi witendi Djibouti ɓe mbaɗi toon golle paydude no fewi ONG noon holliri tigui e nder ndeɗo hitande nde gonɗen hitande nde mayata taw ɓe natani e nder leydi Mauritanie ha to leydi Sénégal kala gam yidde fabade safrude addude matériel uji wonande kay ɓen ɓe cellani ngakkaɓe jiiɗe ko wayno wonduɓe e rafi biteɗo cataracte ONG noon hollirama tigui e nder nduɗo lewru mars hakkude mayru ɓe oppiri fodde kene ujunere temedde joyo neɗɗo keeɓi oppirede taw ko wondunoɓe e rafi cataracte keeɓi jiiɗe mum hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassadrice joɗaniɗo leydi Allemagne e nder leydi Mauritanie hono biteɗo Elisabeth Henen o sifodiri e laamu leydi Mauritanie sans contrat ji ɗiɗi pour finance ude projet ji ɗiɗi taw ko projet ji de santé ko fate ɓeydugol cellal aadi e nder leydi Mauritanie premier contrat o noon ko mahgol e ɓe mahatugol e ɓeydugol mawnude e garɗitinde dispensaire wuro wiyetengo Bagodina tawatengo e nder Brakna. Deuxiéme contrat o noon ko addude e matériel et équipement laboratoire médical e nder suudu safrindu tawatedu e leegal Arafat ngal Nouakchott. ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen docteur Babacar Niang ko patron kanko woni gardiɗo clinique summa assistance to Ousmane Sonko antirno ɗeɗo balle kala caggal kayde force no notoyade justice e ñawore hakkude makko e Mambaye kanko docteur Babacar Niang noon ko teɓenoɗo ɗo saaha kala o wonno tigui koye mbadi brigade de recherche e gardugol
mbadi brigade urbaine ko juuɗe mumen wonno e nder kasuji mumen e nder ambadi garde à vue o woppitama noon o fati galle makko kono noon o waɗama convoqué altine janggo o nde o darto yeeso juge yeeso enquêteur uji ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni Amadou Ba horejo jagorɗo laamu leydi Mali o suɓima aljuma hecci hanki o so yadde yaɓude koyɗe makko yettinoyde yoga e leɗe tawte e galleji tawteɗe e nder Dakar yettinoyde duwawuji makko e duwawuji horejo leydi ndi e nder galleji ɓeena yaltuɓe aduna ko ɓoyani ko o waɗi guenayse makko koye biteɗo koye ministre d'état hono Mama Mbaye ko kamɓe jaadi e c'était timmude feewi ɓe idori noon ko galle maître Ousmane Seye jaltunoɗo aduna kaya mo jokkodirala moƴƴal no feewi nden ɓe ummima to noon ɓe jaɓani ko galle biyetenoɗo Palla Samba ko gonnoɗo maire Fana Point E e amitié ko jaɓɓimo toon noon ko Khalifa Babacar Sall gonnoɗo maire de Dakar taw kadi ko jokkodirnoɗo cehilagal mawgal no feewi hakkude mum e on biyetenoɗo Palla Samba yeeso yimɓe hewɓe noon famille o kala kanko Ousmane kanko oɗon biyeteɗo Khalifa Babacar Sall wondude e Amadou Ba ɓe jewtidi yewtere junde no feewi ɓe kaldi tigui no sehilaɓe ɗiɗo kewi waddude ni e yeeso yimɓe kala hollirde tigui wonde oɗo saaha mone mabɓe kala holliri neɗɗagal mum ha timmi ɓe jewti ko juuti ko fati kayi e gonka leydi ndi caggal nde ɓe ummi to noon Amadou Ba o gasniri duwawuji makko koto galle famille Doudou Fala to Médina to noon o yettinoyi duwawuji koye dow nulala e dow nulala taw ko horejo leydi ndi downade oɗon famille caggal kay jaltugol aduna on biyetenoɗo Doudou Fala baranoɗo kay e seppoji cakkitiɗo wadde taw ko patuɗi e patunode e ñawore Ousmane Sonko hakkude mum e Mama Mbaye o yalti aduna noon o yaadi toon noon koye maire Bamba Fall ko kañum e yaadi toon wondude e préfet mo Dakar e ministre Saydou Gueye e wondude directeur général Cheikh Ahmed Tidiane Ba e wondude woɗɓe hewɓe no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen APR ko alliance pour la république ko landa laamu ka wiyete noon ka Macky Sall ardi landa ka noon joɗima batu mum secrétariat exécutif aseta hanki nogasi joyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi tati e gardugol Macky Sall horejo gendi ndi batu ngu no waɗi koto siège landaka to legal Mermoz batu ngu noon waɗi tan ko balɗe waɗi tan kena heddi hitande wotere ko fate sumgoji suɓade horejo leydi tijjari e nogasi joyi lewru février 2024 e nder batu he noon Macky Sall horejo leydi ndi o suɓima honorable député hono maire des Agnam biteɗo Farba Ngom o waɗimo secrétaire national de l'organisation et de la mobilisation de l'alliance pour la république e nder jonde he kadi Macky Sall duwanima dendagal mayɓe e gañiɓe e jeeyaɓe e nder seppoji cakkitinoɗe wadde e nder leydi he kala o erima yimɓe leydi ndi kala e deƴal teere ha tengti noon e yimɓe jeeyaɓe e landaka kawo ardi ka kamɓe kala noon o holliri nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe no fewi ɓe mbawa tigui rende démocratie leydi ndi ɓe mbawa kadi rende gueɗe pewɗe gollaɗe e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni kayit sifama hollide tigui wonde fête Pâques e nder leydi Sénégal ponnoɗo fuddade ñande capantati e goho lewru mars ha sappo e ɗiɗi lewru avril 2022 e ɗum waylama seeɗa ɗum wattama ñande à partir de mardi nogas jeetati woni talata nogas jeetati lewru mars ha alarba sappo e ɗiɗi lewru avril à 8h subaka ko nden tigui wonata fetuji Pâques ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amady Saga Kébé salamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama dennagal togal Tarik TV gareten ko e kabaruji meɗen ɗo e nder manifestation so tawi waɗi ɗo e kamɓe doknoɓe bisuji ɗo e Lindiane ɓe kolliti caɗele ɗe ko ɗo ɓurata hewde ɗo manifestation ɓurata hewde ko bonnete koko ɗo ɓurata hewde kadi ko ɗo fuɗɗorto ɗo wattinto so tawi en gari ɗo e ñalawma hecce hanki mawninama ɗo ina affaire tuberculose ko fewte batte ɗojjo ene wayno ɓe qimima wonduɓe hen ɓe koɓe 140 sappo e ɗiɗo
ɓuri wawde jagude noon ko yaroɓe duuɓi 45 fewi yeeso ɗum no ɓe kolliti caɗele ɗe ne kewi ɗo e Ziguinchor e diwan Ziguinchor wonde ɓe nguɗo oɗo rafi so tawi en garti e animateur uji radio ji communauté gonɗi ɗo ɗi e journaliste en ɓe mawni ñalawma mabɓe kamɓe animateur uji ɓe kolliti kamɓe de ɓe gonde caɗele fewde batte ɗiɗo radio ji kamɓe nelete ɓe jaaha ɓe tottetake pasuji ɓe ngala autoji ɓe ngala motoji eɓe jaaha e jolde eɓe jaaha e laaɗe eɓe jaaha e dennagal nokkuji ɓurɗi wadde hulɗum ko ɓuri lobbinade eɓe jaaha toon ƴewde kabaruji ina wayno so haare waɗi kadi ɓenele toon ko kamɓe mbarete so goto mabɓe kadi woodi ko haali e neɗɗo ko kamɓe kadi cokete ko kamɓe kadi golle mabɓe ɓurata tampinede no feewi ɗum noon kadi koɓe keɓarta damurde mabɓe so lewru mayide famɗi no feewi ɗum no ɓe kolti joom radio ji en ɓe yoɓe mbaw dunji junggo e poos ɓe mbawa wallude ɓe ko ɓuuri wawde jogade haɓe mbawa jogade galleji mabɓe so en garti ɗo e militage citoyen Pastef gardegol Madja Diop Sané ɓe kolliti kamɓe dey ñande 29 nduɗo lewru e ñande 30 weeli mbewa metti mbewa ko ngeloba tan ɓuuri ɗum koɓe waɗoɓe holɗum mars ɗum no ɓe kolliti région ngaji gonɗi e nder Sénégal foof ɓe jamiri ɗumen e gardegol haalirde mabɓe mawɗo mabɓe Ousmane Sonko ñande heno jogornoto yaade ñande 30 ɓe mbi noon ko ñande 29 koɓe jippotoɓe laabi ɗi e ñande 30 ɗum noon koɓe waɗoɓe manifestation ngaji soɓe keeɓi yamirore koɓe waɗoɓe soɓe keɓani yamirore koɓe waɗoɓe ɗum noon laamu ngu wi tati memata jeenayyi haaɓe mematan talliji ɗi eɓe duppa walla eɓe gujja ɗum ɗon no ñande hen maɓe taw ɗon laamu ngu ne fadiɓe ɗum no eɗen ñaagui Allah yo jaam waɗe leydi ndi waɗa e dennagal leyɗele julɓe Weltare TV musidɓe Amadou Sakeɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah yallah pe walde jaam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen leydi Mali ha tengti noon e yaruɓe fannu sport ha tengti kadi e ɓen taw ko yaruɓe to banggue fugu koynguel eɓe tawi sunare mawde no fewi guila aseta hanki jaltugol aduna biyetenoɗo Ousmana Farota ko ex international malinajo e fannu fugu koynguel woni football o yaltiri aduna ko duuɓi 50 o jeyano koto legal bitengal quartier di Mali ko aseta hanki no gasi joya lewru mbooy o yalti aduna sanga 11h oɗo saha kala noon o wonano karɗo cellal ko aleda hande no gasi jeegom mbooy o wira sanga 14h Ousmana Farota noon o jibina ko gila 6 décembre 1964 o settana noon wonde kay ko kanko woni meilleur woni tigui ko gardien de but woni meilleur gardien e ndera leydi Mali ko kanko tigui mo settana wonde meilleur gardien o medino wonde gardien de bida kippu biteɗo Real de Bamako ɗum wonno ko hitande 1981 ha yetti hitande 1984 o ha hitande 1986 woni de 1981 ha 1986 o wonino kadi gardien équipe biteɗo Stade Malien ɗum wonno ko hitande 1986 ha yetti 1994 woni de 1988 ha 1994 ha joni ko leydi Mali keddoɗen PSDA ko parti social démocratique africain ko landa lunda landa ka noon ene jogdi caɗele mawde no fewi e etade Mali e gardugol colonel Azimi Koita ñande no gasi ɗiɗi lewru marsa gonde ndu noon landa ka e laamu Mali dardima yeeso tribunal e ndera commune de mo Bamako noon laamu leydi Mali noon tuumi landa ka ko gollodade kayya e puissance uji étrangère woni leyɗele caggal leydi gam yidde dillinde e bonnude leydi ndi ko ɗum saabi noon laamu ngu namdi yo landa ka yoke fuuse ka waɗe disu ha laaɓa ka natta wodde e ndera leydi he landa ka natta wodde e ndera leydi he honno ko yamiri kuulala ngal 45 e 56 la charte des partis politiques au Mali ngal sifano ko ñande 16 lewru août hitande
ujunnaji ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e joyi woni 2005 ñawore hakkude mabɓe noon e laamu ngu ñawore nde waɗama renvoyé woni tigui nde wattama ñande joyi lewru avril darton ɗum ene jeakora tan noon landaka ko jogori fusede ha joni ko leydi Mali kettoɗen cogguji gaz bitan woni gaz uji cagguinirɗi defirɗi e oɗo saaha kala cogguji ɗi koko montino fewi guila kay nogasa lewru mars gonɗen ɗum ɗum noon taw ko arrêté numéro sifande numéro 2023-0277 MEF-SG du 20 mars 2003 2023 ɗum noon dotti ko fate valeur douane des produits pétroliers taƴi coggu kañum taƴi kadi coggu gaz defirɗo e nder lewru mars gonɗen ɗum cogguji ɗi noon taƴa ko balɗe ɗiɗi tan caggal kay ko addi ko lewru korka ndu ne daro jogiiɓe noon jogiiɗi noon e oɗo saaha joni cogguji ɗi noon tiiɗiri ɓesguji malinaɓe no feewi ha tenti noon e ɓen miskinaɓe butilaji gaz ɓurɗi wawde hutorede nder leydi Mali ko butilaji tokosi taw ko peesoji 2,7 kilo walla peesoji kiloji jeegoma ɗin noon ko ɗin kadi oɗo saaha joni cogguji mum ne ngabbi no feewi so tawi ko coggu butilaji gaz ɗi 2,75 kilo jaru mum wonno ko 2950 francs wonti oɗo saaha joni 3710 francs so tawi ko gaz mo 6 kilo jaru mum wonno ko 6440 e oɗo saaha joni wonti 8090 francs butilaji ɗi 12,5 kilo noon ɗine oɗo saaha joni jar mum ko 16855 francs so tawi noon ko butilaji ɗi capantati ɗiɗi kilo ɗina jar mum oɗo saaha joni yettima 43150 francs jogay commerçant ji noon kadi ɗen nundani e kala saaha ne ɓeyde hen ha 700 walla ha 1000 francs CFA ene ɓeyde cogguji he taw kadi wiide ɗumen addan ɗumen ɓeydude hen koko fati kay e transport hewɓe noon kolori e oɗo saaha joni ɗum musse mumen no fewi ɓe erima laamu ngu noon nde fabotoɓe nde cogguji ɗi ustoto saabu kay lewru korka ko lewru hewdu dépense uji ko lewru kadi nde gueɗe ñameteɗe e gueɗe ɓurɗe hatojinede kala cogguji mumen ɓeydoto ene teska noon e nder leyɗele julɓe kala nde lewru korka ndu dari yimɓe ne kewi lollude banggue cogguji kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Tchad paɗen to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby ko hoolejo transition laamu leydi Tchad o siifi aseta hanki nogas joya lewru mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati sifande hollidde kay o yamiri goppitgol te mettete capanɗe jeetati prisonnier taw ko rebelle jeeyaɓe e mbite catala bitengal makta catala bitengal facta ɗum noon o holliri tigui rebelle en ñawore mabɓe noon ɓen noon ñawano ko talata ɓennuɗo ɓe taƴanno kamɓe kala koɓe cogue e kaso kaddi gurdam mabɓe ɓe ñawno noon ko ɓe ñawirno noon koye firñitare man nde nder leydi he ha Idrissa Déby itnu gonnoɗo hoorejo leydi ndi wasino hen fittade mum ɓe ñawara noon koɓe ñawanoɓe kamɓe kala ɓe taƴana kaddi gurdam mabɓe e kaso koɓe ñawanoɓe ɓe kay avocat mabɓe noon hono maître Francis Lokul de o holliri hen weltare makko mawde no fewi o jarni hoorejo leydi ndi kono o holliri sinno ko yidde makko wona temedde tati e capanɗe jeetati tan goppitte ko kamɓe kala ñawanoɓe ko kamɓe foti goppitede saabu o holliri oɗo saaha joni capanɗe joyya heddi e nder ɓeɗon ñawaɓe men ene keddi tigui ɓen keɓani fartange wawde woppitede e mbaɗi grâce présidentielle e nder ɓen noon ko wayno hono chef rebelle en bite chef facteur rebelle witeɓe facteur biteɗo Mahamad Mahdi Ali e won e yoga e ɓen ɓe o jogdi oɗo saaha joni taw ko tawteɓe caggal yiɗi e yoga e ñawaɓe taw ko ñawiraɓe par kuntimasa ɓen noon keɓani fartange woppitede e mbadi grâce présidentielle yimɓe laamu ngu noon ɓe kolori tigui woni yidde e fandare hoorejo leydi ndi hono Mahamad Idrissa Déby ko woppidde kay dendagal ɓen witeɓe prisonnier de guerre so tawi noon ko on chef rebelle biteɗo Mahamad Mahdi Ali e yaadiɓe mum taw kadi ko dogɓe ñawiraɓe par coutumasa ɓen noon mbawata ñawpitede e mbaɗi grâce présidentielle saabu ɓen oɗo saaha joni daraki yesso ñawoɓe koto leydi Burkina Faso paɗena leydi Burkina Faso guila aljuma ɓennuɗo e dow yamirore hoorejo transition leydi ndi woni tigui ko yaa ko wiyete mobilisation générale et mise en garde saabu kay ɗaminadeɓe e kala saaha ma janguji mbaɗa e nder leydi he
ɓe kalani ɗon tan jonde jagorɗe leydi ndi holliri kañum enne wonde kay à partir de kay kamɓe nene kolliri wonde à partir de japan tati lewru mars koɓe nato koɓaɗoɓe état ji jeetati e nder leydi he ko wiyete état d'urgence ɗum noon ko à partir de 30 mars ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗen dadiɓe dariɓe daraniɓe ko fate haqqe innama aadeji e nder leydi Burkina Faso ene jogui kay fayre mawde no fewi saabu kay majjude ɗumen melew goto e jeeyaɗo e mabɓe taw ko gardi ko jeeyaɗo société civile to nokku biteɗo kaya majjuɗo e nder centre nord leydi ndi e omo wiye Boukari Ouédraogo o jeeya koye catala bitegal appel de kaya ko gila nogas ɗiɗi lewru mars o majji melew ha ɗo noon o yiyaka o nanaka o majji noon koye nder saaha kay hoorejo leydi Burkina Faso hono Ibrahima Traoré no capitaine Ibrahima Traoré e saaha kay wanno jillu mum e nder région de Kaya caggal ko nden tigui o majji melewa gila nden noon faade oɗo saaha joni o yiyaka o nanaka hono holliri ngal catala bitegal CIS ɓe yimɓe heɓe noon kolliri wonde kay jiyi dadiɓeɓe enen nanggamo gila nden noon faade joni hay goto anda to heedi dille makko nanaka o andaka somo wuuri walla so tawi ko mayɗo kem noon ɓeɗon halfinaɓe ko fate haqqe innama ade enen jogui hen fayre mawde no fewi koto RD Congo paɗen woni République démocratique du Congo Félix Tshisekedi kañum woni hoorejo leydi ndi o waɗi waylo seeɗa e nder gouvernement makko gila aljuma hecci hanki e nder gila ñande alkamisa ene wiyata aljuma no gasenayi mboya gonɗen ndu e nder suɓaɓe hen noon e oɗo saaha joni tawe hen biteɗo Jean Pierre Pemba noon suɓama o waɗama e oɗo saaha joni jagorgal kalfinade ko fate défense woni ministre de la défense Jean Pierre Bemba noon ko ex chef de guerre CPI woni cour pénal international ñawinomo taƴininomo duuɓi sappo e jeetati e kaso ko tawno o ñawirno ko fate crime contre l'humanité e guerre to Centrafrique caggal ɗum noon o wawino woppitede gila o suuɓa noon faade o suuɓa o waɗa ministre de la défense faade oɗo saaha joni e nder leydi RD Congo woni République démocratique Congo ha tengti e nder Kinshasa ko ɗum yardete dolo ɓe heɗene mbiya o fotani waɗede ardinede oɗon poste ɓe hen kadi ne mbiya ko kanko tigui foti ardinede oɗon poste ha leydi ndi wawa yitade hoore mum hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongat noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Kébé nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah so tawi noon ko ɗoftude en to banggue lewru korko ndu ko musidɗo men ceeɗo men Ibrahima Saydou Kane ñalawma janggo o ma en ketto musidɗo moon sehil moon Sara Blay Sara ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.